weltare bibbe fulbe andu diine ma fedde heblo sukabe afrika takusan yoni to getema to awoyni to fasude be to kolomina to kunyonkari to gawi nane to madina el heri to luma nyalbi to boye baleje to radio liggeyem to radio tata Cheikh Oumar ko on takusan julam ha e der galle Ceerno Hadi Tall to nyore ko taari dum kala ene jeey gardidi kabruji men to leydi Mauritanie Sidi Wula Salema ko jagordo kalfinado ko fate jangde tonde e der leydi he o holliri tigi boyata magula université mawdo to wuro witengo tigzigza to leydi Sénégal rafi bietedo FVR woni fièvre de la vallée du Rift fuddima yitede e der leydi Sénégal to leydi Mali lafaji bulafa ambule goto woni casque bleu wasi fitanu mom goddo kadi barmi hen nyalawma hanki o caggal nde werla mabbe yabbuno pitola bombo to leydi Burkina Faso rok marka Christian Kabouré ko hore jo leydi ndi jamto o ma deuxième mandat mum e sungoji tijjadi e lewru novembre faandu o holiri tigi wonde so tawi Allah rokki mo polgu e der lebbi tati hitande 2021 gadani ma o dona bitedo Blaise Compaoré gonnodo horejo leydi ndi ma artu hano hanitini e der leydi hem to leydi Côte d'Ivoire Pascal Afingassa wondu Pascal Afingassa gardido landa witeka FPI e Henri Kolambiji gardido PDCI be baddi conférence mabbe ene faya tan yidde mabbe ko yidde geddude sungoji horejo leydi bisimilla mone ketki hotondirte joni jaanyoden batake siftinde e rango e gardugol Ceerno Maki Muntaga Tall e Ceerno Seydou Nourou Tall imama juma mawdo juma Cheikh Oumarul Foutiyou Tall tawatedo e der Dakar galle talbe tawatebe to Dakar ene jogi belemma mawdo no fewi habrude dendangal bandirabe julbe ha tengti e futankobe wonde ebe udditi écolaji didi ngardudi jaadude jamanu de hinde Darou Madana de l'excellence Bounnour Darou Madana de l'excellence Bounnour ko écolaji ngardudi jaadude jamanu di hinde bilingue woni français e arab kala to janginte hen écolaji di kadi ko jaadude internat woni kodki ñamde e yadde sukabe kala ko hen tawate Darou Bounnour de l'excellence ko écolaji jabbotodi sukabe yarobe duubi joyi fay duubi sappo didi fandare mabbe arwininde ko der duubi tati kala jangoje majji wala debbo wala gorko tawa hebi sura mum reni qur'ana hano hanirteni Darou Madana de l'excellence Bounnour ko écolaji kadi gollotode e leydele mawle ko wayno leydi turka e der écolaji he kadi holto suko hebata watta janginede hen anglais tawa kadi ene yaade informatique jomum heblo mojo Darou Madana de l'excellence Bounnour ko écolaji jaadudi e sunnaniraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sabu écolaji warbe ko bange Darou Madana Bounnour écolaji robe kadi ko bange Darou Bounnour de l'excellence sukabe rewbe tawate tigi koto villa 1778 Liberté 3 Dakar so tawi ko Darou Madana Bounnour sukabe worbe tawate ko cité Sonatel 1 numéro 18 to Ouest Foire kala jiddo non ko buri do labde yono do dido numéro ji mbada 77 383 94 94 walla mbada 77 658 16 51 aɗa wawi kadi wadde 77 165 30 09 walla mbada 78 159 44 31 Darou Madana Bounnour ko écolaji ɗi famille talbe udditi ala ko woni fandare mabbe non so wana habade human binnagal
e yidde wallidde fuutankoɓe e yidde wallidde julɓe kala no kabiri e human binnagal ene janguira jangde moƴƴere yadune jamanu dar mojanna bunuro de l'excellence mbadden dando faade mabɓe ɓatake tintinde e ɓatake siftinde ummorade e maître Adama Baldé ko wittiyanke ko gendiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni e nder windere nde kala maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo wune maître Adama Baldé ko jawranɗo ronkuɓe hebde kayitaji mumen ɗanniyankoɓe ronkuɓe hebde kayitaji men e yiɗɓe ɗannade donki dañi kayitaji maître Adama Baldé ene yawrani ɗum maître Adama Baldé ko jawranɗo sagataɓe ɓe arsigaji mumen kali ɓe arsigaji men uddi yawɓe arsigaji mumen an jawɗo arsigue ma kollirɗo tigui wonde ko dañal ma ne famɗi walla alhaali ma ne satti e nder ladde waɗ feere jokkodira e maître Adama Baldé law haajuma humto maître Adama Baldé yidde mum e fandare mum ko dendagal to bandiraɓe goni to dendagal to leñol ngol woni moni kala nde udditto ɓamto daña ha heewa maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde e oɗo saaha joni o arti joƴƴini walisaji makko e nder Dakar to cité Dalal Jaam maître Adama Baldé kala jiɗɗo ko ɓurɗo labde mbatta ko 33 877 00 34 walla mbaɗa 33 877 00 35 ko numéro ji bureau ji makko so tawi ko noon jiɗɗa ko hebdemo to banggue appel téléphone walla to banggue WhatsApp mbatta ko 00 221 77 454 27 09 maître Adama Baldé kadi ene tawe nder réseaux sociaux sa yi to YouTube a waɗi maître Adama Baldé jinganen fuladu ma yi hen golle paydude no fewi ɗe maître Adama Baldé waɗata maître Adama Baldé ene wiya en mbadden dando faade e makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone aljuma sappo ya jeegom lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon almudel mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabruji men weltare TV hono no mbiruɗen e gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗotoɗen Mohamed Nehirou wula Ahmed ko jagoɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aadi o waɗi ñalawma hanki o visite makko e nder suudu safridu tawatedu to legal sebha woni 5e e nder Nouakchott ko alkamisa hanki o waɗi ngun jillu o holliri noon e nder jillu he caggal nde o yalti jillu ngu o holliri tigui wonde ɓoyata ma bâtiment woni huɓere mawde hesere ma mahe e nder hôpital o gam yidde garditindemo e fewnidemo o hettima no fewi noon e saaha jillu ngu o hettima no fewi gollotoɓe e nder suudu safridu ɓe jangtima dendagal caɗele mabɓe ɗe ɓe jogui toon ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni ɓe ngakkira gueɗe kewɗe kadi huɓere nde to hôpital o tawateɗo e oɗo saaha huɓere yinde no fewi huɓere nde fuɗɗima naywude o holliriɓe noon o nani alhaali mabɓe o nani tigui wulago mabɓe kadi ɓoyata ma laamu ngu wat junggo e jiifa wawa tigui humtude haajuji mabɓe hano hannirta ni o holliri noon ɓoyata tigui ma huɓere mawde hesere wonde ma maahe e nder hôpital e waɗe hen kadi matériel timmuɗo no fewi beele noon eɓe mbawa gollade golle mabɓe ɗe hano
hanitani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen rafi biteɗo FVR woni fièvre de la vallée du Rift e oɗo saha joni diñiɗo e nder leydi hen e oɗo saha hollirama tigui ɓuuri waɗuma tawe e nder région ngaji jeenayyi tawateɗi e nder leydi hen rafi o noon hollirama tigui o fuɗɗima yoɓade 16 fittalu neɗɗo e nder leydi hen Sidi Wula Zahaf ko directeur kalfinaɗo ko fate cellal aadi o holliri kadi wonde 44 neɗɗo tawama tigui ene gondi e mborosa ko on mborosa biteɗo rafi fièvre des vallées du Rift o holliri noon heɓen noon ɓen temmi 44 ɓe jitama ko nder région ngaji jeetati tawateɗi e nder leydi hen kanko Sidi Wula Zahaf noon o erima dendagal Mauritanie naɓe kala ha tengti noon e aynaɓe dentoto no fewi e oɗon mborosa tawa kadi ko mborosa biteɗo vallée du Rift fièvre des vallées du Rift tawa kadi ko bawɗo ummade e daabeje wawa rabde yimɓe mboroso o noon o ɓuuri diñade noon koye nder ɗiɗo région ngaji e nder oɗo région biteɗo Tagam saabu kayi hollirama e nder 44 neɗɗo tawaɓe ne gondi e rafi o hen nogas e jeegom jiita koto walla ummi koto wiete to Tiganta région biteɗo Tagam to région biteɗo Tagam to funnague leydi ndi ko toon tigui on ɓen jiita laamu ngu noon e laamu ngu noon ummanima kene wona joni jonti ɗiɗi ɓe umminima tigui haɓade kay e falade cargol mborosoɓe ne yimɓe hewɓe taw ko vétérinaire uji woni docteur eɓe e vétérinaire uji safroɓe jawdi e mbawata kay haɓade e falade dabodiral oɗon mboroso biteɗo vallée du Rift mboroso vallée de mboroso biteɗo fièvre de vallée du Rift ko mboroso noon taw kadi o jeeya koye famille zoonose vitale noon ko rafi tawa kadi o ɓuuri wawde nangude ko dabeje ha tengti e gueloɗi omo nanga nayyi e beyi e baali kala e oɗo saaha noon teska kala noon neɗɗo ñaami kayti o goto e ɗen dabeje walla yari kosam ɗen dabeje jomum ne wawi hebde rafi o noon andaka no fewi e nder dongre Afrique kono en 2010 et 2015 kala rafi o feeñino nder leydi Mauritanie o yoɓinoma pittali yimɓe hewɓe no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ma en jaa ha to wuuro witengo Boutoum Taya ko wuuro tawtengo e nder Mouqatta mo Medradra e nder région mo Trarza ko yimɓe sappo noon taw koɓe galle goto woni même famille ko kañumen keeɓi toon rafi biteɗo intoxication alimentaire woni tigui ñamde ñamri taw ko ñamri ndi moƴƴani caggal nde ɓe ñaami ndina jamri noon kamɓe kala ɓe keeɓi rafi musɗo no fewi ɓe mbawi kay waɗede évacué nawede to cuuɗi cafriri e nder hôpital Moros ene teska noon kamɓe kala noon tawama tigui ɓe jarno ko kosam jeeloba tawa kadi ko tumaba ene wondi e ɗo rafi biteɗo fièvre des vallées du Rift e oɗo saaha joni no hollirama tigui kamɓe sappo kala eɓe tawi tigui nder hôpital o e mbaɗi soins intensif woni tigui safruji mawɗi no fewi hollirama noon e oɗo saaha ɓe puɗɗima semorde no fewi kono e kala saaha ne teskati eɓe tuta e kala saaha ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie hono Sidi Wula Salem ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate jangde towde e nder leydi he o holliri tigui wonde e oɗo saaha joni hono e laamu Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani yidde mum kay ko yidde ƴellidde e ɓamtude jangde nde e nder leydi Mauritanie kala e oɗo saaha noon koye ndin mbadi e holliri laamu ngu ƴetti ko eɓɓore e oɗo saaha joni yidde made ko wiyete université woni dilal jaabi ha tirgui e nder wuuro wiyetego Tigzigza e nder wuuro Tigzigza ko toon tigui on université ɗaminima heede holliri noon eɓɓoje kewɗe mbaɗama ittitaji kewɗi mbaɗama e oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui golle ɗe ɓoyata fuɗɗo kono noon so golle ɗe puɗɗama holliri tigui ma wono fodde duuɓi jeegom ko kile ko on université woni dilal jaabi ha tirgui ene wawa wortede hano hannirta ni ha wawa jaɓɓade janggoɓe ko ɗo e duuɓi jeegom o holliri noon eɓɓoje ɗe kolliri ko 30 milliards taw ko haalisa guya ko ɗum tigui wawata gaynude dendagal golle mahgol on université ha joni ko leydi Mauritanie keɗen gouverneur kalfinaɗo ko fate fande région Adrar biyeteɗo Hadadi Pali Yatara o ardima opération taw ko opération duppugol marchandise uji ɗi appu mumen gasi e marchandise uji cuucuɗi woni ko wiyete incinération gila noon o howde noon ko gila kay gila noon ko gueɗe ɗe moƴƴani ha gila gueɗe ɗe moƴƴani taw ko gueɗe ñameteɗe ha e marchandise uji ɗi hinde médicament ji kala ko ɗum keftadi e juuɗe kay taw ko commerçant ji ɓe nundani koye juuɗe mumen kefta ɗum noon ona marchandise noon ene qiime ha tonne feccere taw ko marchandise uji cuytuɗi eɗi appu mumen gasi ko ɗin woni duppaɗi ñalawma hanki o tawa kadi duppa ko nder wuuro
wuro atara kanko jagordo kanko gouverneur kalfinaɗo falde atar gardiɗo on opération holiri tigui tawtora tigui opération hono délégué régional kalfinaɗo ko fati délégué régional ministère du commerce et du tourisme ene tawtora ɗum wondude e yimɓe wonɓe hewɓe tawa kadi ko halfinaɓe nden kam e kisal woni tigui les autorités administratives et locales administratives et sécuritaire tawteɓe e nder falde wuro atara ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ma jaa ha to Bogge e falde Bogge noon ko eɗo saaha joni noon ko oɗo sa joni ko kolaɗe ɗiɗi teska ɗen kolaɗe noon teska tigui caggal nde maayo ngo heewi ndiyam ha ngo watti wukkidde kay kolaɗe ɗiɗi noon taw ko puɗɗinoɗe jabbede walla guese puɗɗinoɗe jabbede mbawi nattude ndiyam mbawi nannude ndiyam oɗo saaha joni ha gone yolayru ɗen kolaɗe ɗiɗi noon hen kolangal kala ene qime ha capanɗe 5 hectare ko capanɗe 9 famille rendunoɗen kolaɗe ɗiɗi nadde e oɗo saaha joni gonde e yolayru e nder ɓen capanɗe 9 famille hollirama tigui hen capantati 5 famille e guinama ni ha e nokkuji mumen e galleji mumen nato kono noon gam yidde dando yede nde mbaɗama e oɗo saaha joni e nokkuji tawa kadi toɓe ɓuuri wawata wawde hisde e bone yolayru e oɗo saaha joni noon hollirama tigui kanko ɗum e wiide jaggoɗo kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu holliri kadi yoga e nokkuji yoga e guure tawateɗe e nder leydi he maayo ngo fuɗɗima ngabbude no feewi ko wayno wuuro Rosso e ko wayno noon ko wuuro Rosso ko wayno Liksey Badde e yoga e nokkuji e nder gurgol o holliri kadi noon ko maayo ngo noon jippima fo teskama tigui ngo jippima ko wayno wuuro Kay Haydi e to wiyete Fumo Guileyte maayo ngo fuɗɗima jippade toon so tawi noon ko wuuro witego Gouray to wuro witego Lemsadi gon noon ko ɓeydi maayo ngo tigui ɓeydaki kono kadi ngo ustaki woni tigui kongo stable e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hoorejo jagorɗo leydi ndi hono Mohamed Wul Bilali o bismima aljuma hanki o nder bureau ji makko to primature ambassadeur joɗiniɗo dowlaci tentuɗi Amérique e nder leydi Mauritanie biteɗo Michael Dodman ɓe jewti no fewi noon ko fati kay e peeje ɗe ɓe ɓuuri ƴettude e oɗo saaha joni beele mbawa ñastade galle cehilagal e koddigal moƴƴal cehilagal moƴƴal jokkodiral moƴƴal gongal hakkude leyɗele ɗiɗi woni leydi Mauritanie e dowlaci tentuɗi Amérique ene tawtora jonde nde noon Sidi Wul Mallay Zein on ko directeur cabinet ho radio jagorɗo e wondude Amarawul Issilmou on ko chargé de mission to ala premier to galle premier ministre ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Mauritanie jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade o gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui alkamisa hanki o wonde yimɓe joyo tawama ene gondi e moroso coronavirus caggal nde ɓe kolkisi noon 350 e joyo neɗɗo tumanoɓe fiɗaɓe covid 19 holliri noon e nder ɓen joyo tumaɓe tawaɓe rafi o noon hen ɗiɗo koto wuuro Nouadhibou hen goto koto Zoyrat hen goto koto legal Tafrak Zein e nder Nouakchott keddiɗo ko legal Tayaret e nder Nouakchott ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen sappo e ɗiɗo kepti cellal mumen hano hanirtini paati galleji mumen kepti cellal mumen hano paati galleji mumen o holliri kadi e oɗo saaha joni nder leydi Mauritanie tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni leydi Mauritanie ene yaara e ujunnaji 7 e temedde 5 e joyo neɗɗo winditiɓe doggol covid 19 e nder mabɓe noon hen temedde hen ujunnaji 7 e temedde 3 e nogas e jeegom kepti cellal mumen hano hanirtini paati galleji mumen temedere 63 kawrino e ladial e oɗo saaha joni noon hollirama tigui heddi e juuɗe safroɓe ko 9 e yimɓe jeegomo. sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal ade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka so huccidirde ɓesgu leydi ndi andindeɓe oɗo saaha joni to mboroso covid 19 yarata ɓe koliri noon e nder waktuji nogas e nayyi ɓennuɗi ko ujunere 60 e yimɓe nayo tumanoɓe ko fiɗaɓe covid 19 ko ɓen kolkisa e nder holkiso he noon hen nogas tawama e jaati ko fiɗaɓe ɓen nogas fiɗaɓe noon hen joyi ko contact suivi hen goto ko cas importé woni ittuɗo caggal leydi tawa kadi o yiita koto boowal ladde diwatingal Blaise Diagne hen 14 o heddiɓe noon ko cas communautaire woni ƴettuɓe rafi o tawa kadi koye beddaji ɓe ganduɗa tigui toɓe kocci rafi o ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano hen 6 testama négatif tawama tigui kepti cellal mumen hano hannirtini paati galleji mumen jeegomo e nder ɓe cellani tampino fewi ma ballite to banggue fofango goto kadi hawri e ladial leydi
Sénégal non tugi ko mborosa covid sappo jeenayo naati leydi ndi faade oɗo saha joni ɓe jaare sappo joyi ujunere temetere capanɗe jeegom e jeetato hen ujunnaje sappo e tati e temedde jeeɗiɗo e nayo keptitino cellal mumen ha no hannit ni hen temetati e sappo e jeeɗiɗo kawre la dialla oɗo saha joni ko ujunere temetere capanɗe nayo e jeegom neɗɗo keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall gonɗo e jillu mum e oɗo saha joni to leydi Nigéria o joddima e nando makko sehil makko Mouhamadou Buhari horejo leydi Nigéria e saha kay bisminomo hirande ene tawtora joni nde noon tawtora kadi hirande nde hono horejo leydi Guinée Bissau biyeteɗo Umaru Sisso Embalo horejo leydi Guinée Bissau tawtorama jonde nde hirande nde ɓe jewtidi kamɓe tano kala jewte payidinde no fewi e yidde kay ƴettude peeje ɓe mbawata wadde kay haaɓe mbawa hisnude e mbawde haɓade oɗo brosso biyeteɗo Covid-19 e wawde kay ƴellidde faggudu leydi ndin e wawde kadi ƴettude peeje ko faade eno ɓeydude ndenka e kisala e nder falle nde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen o pular heewide kerol yonani maayo yonani kerol ɗum saabi noon e oɗo saha joni kala rafiji tottiyama to leydi Mauritanie heewi yeede walla kala ko kewi nder leyɗele gotini hewtede e nditona leydi oɗo rafi biteɗo rafi FFV woni tigui rafi de fièvre de vallée de Rift kewɗo nangude dabeje diñuɗe e oɗo saha joni nder leydi Mauritanie hollirama tigui wonde o fuɗɗima feñje e nder leydi Sénégal o fuɗɗima yiyede noon dabeji ɗiɗi puɗɗima yitede e nder leydi Sénégal to falde Saint-Louis ene gondi e oɗon brosse eɓe gondi e oɗon brosse e oɗo saha joni hollirama kadi neɗɗo goto e falde Fatigue tawama ene wondi e oɗon brosse kanko noon e oɗo saha joni noon laamu leydi Sénégal noddi toon docteur eɓe e vétérinaire uji kala ɓe mbawata kay yurlitade rafi o e mbawa kadi ƴettude peeje wawde kay ɓittude rafi o ɓittude brossoɓe kala ɗum yaltude e sarade e nder nden falde ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni to leydi Sénégal keddotoɗen ha joni police tawa ko police ɓe leydi Espagne ɓe kolliri tigui wonde ɓe pawi juuɗe mabɓe sappo e goho sagata Sénégal naɓe ɓen Sénégal naɓe kala noon ko tumaɓe kay wonnode nder leydi Espagne tawa ko dattoyde wadde gueɗe kamturiɗe no fewi e casagal e wujjude coppere janane e nder banque uji tawa ɓe kewi ko wadde pirate compte janane walla ɓe kewi ko wujjude carte bancaire uji ɓe mbawa tirade coppere janane e nder boñuji hollirama noon ko kamɓe puɗɗi tomude koɓe puɗɗi noon ko yitede ɓe tiri koko capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi millions francs CFA koɓe puɗɗi tirade e compte uji janani tawa ko carte bancaire uji gujjaɗi ko nden ɓe kewi hutorade hollirama noon kamɓe noon ɓe nanguno ko cuuɗi mabɓe e nder hôtel goto tawa ko hôtel luxe tawateɗo to hirnangue tawateɗo to worgo ngoɗo wuuro witego Tenerife ko toon ɓe nanguno hôtel nde ɓe gaari e nder on hôtel noon ɓe koли tigui mbadi wonde koɓe tourisme uji ko ɗum tigui ɓe gartuno e ndina mbadi e kala saaha ɓe mbaɗa gueɗe kamtuɗe no fewi e oɗo saaha joni ɓe teɓama ɓe tawi juuɗe dadiɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen to leydi Mali noon to rama tigui wonde nder temedde ɗiɗi prisonnier tawa ko woppitanoɓe ko tumanoɓe noon ko prisonnier jeeɗoɓe pelle seɓɓitiɗe tawa ko teɓanoɓe woppitanoɓe kay caggal gosodiral beele kay Soumaïla Cissé wondude e oɗon debbo Faraisenajo biteɗo Sophie Petronen wondude otage uji ɗiɗi italianaɓe wawde kay woppitede ɓe gostodirino e dadiɓe kamɓe dadiɓe laamu leydi Mali ɓe gostodirino e pelle ceɓɓitide fodde kene qime ha temedde ɗiɗi prisonnier hollirama noon e nder ɓen woppitaɓe hen goto ko ɓi tawa kadi koye mawɓe CMA woni tigui mawɓe CMA woni tigui coordination des mouvements de la Jaba tawateɗo to Meneka ɗum noon ene teska ene sikka noon ko ɗum saabi tigui ha ɗeɗo balle honoɓe ha ñande talata ɓennuɗo teskama tigui koni koɓe leydi France ɓe hinde Barkane ɓe mbaɗi perquisitionné mawɗo no fewi woni tigui ɓe naati e nder galle on tawa kadi ko tuma kañum woni mawɗo ngal ɗon mawɗo woni coordinateur CMA e nder Meneka ɓe mbaɗi perquisitionné mawɗo galle makko ɓe binciti galle o hollirama noon e nder perquisition ngaji he ɓe mbawi yadude e matériel kewɗo no fewi ɓe teɓima hen kadi yimɓe sappo tawa ko jeeyaɓe e ngal ɗon naccatal bitegal CMA hollirama kadi ɓe kepti toon ɓe jaadi kadi e autoji ɗiɗi wondude e kaɓirɗe kewɗe e pétalaji kewɗe e oɗo saaha joni losgoji jaaƴi nan jokki hen hollirama kadi ɓe tawi ɗon koppereje kewɗe no fewi ɓe jaadi kamɓe Barkane ɓe jaadi
kadi e dena koppereje e mbadi losgoji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono chef de ha joni leydi Mali keddoɗen woni tigi chef de gouvernement walla mbiyana hoore jagode leydi Mali e mbadi transition biteɗo Moukhtar Wane o bismima ñande talata ñande o bismima ñande alarba ɓennuɗo o bismima délégation timmuɗo tawa kadi ko fedde francophonie délégation timmuɗo to fedde francophonie nuli toon e gardugol Cheikh Tijani Gadio noon e oɗo saaha joni mo catala bitengal francophonie suɓima waɗimo nelaɗo kolaɗo jo tawa ko gonanɗo francophonie e nder leydi Sénégal noon o ari noon tawa kadi mo arde sete timmuɗo no fewi e nder délégation ɓe wadde hen tawi hen ambassadeur joɗiniɗo royaume leydi Maroc to Nigéria tawa kadi ko kañum joɗini catala joɗini leydi Maroc to catala CEDEAO biyeteɗo Moha Wali Tagma e wondude kadi e madame Najila El Youssoufi on ko député tawa kadi ko député on ko député to parlement européen ko tergal kadi e commission des affaires parlementaires catala OIF woni tigi organisation de la francophonie wondude e biyeteɗo Antoine Mission on ko directeur des affaires politiques catala OIF ngal wonduɓe ɓeɗon noon ɓe gari tigi ɓe mbawi bismede ɓe mbawi joddade e gardugol hono ɓe cegoto Cheikh Ahmed Tijani Gadio gardugol Cheikh Tijani Gadio ɓe mbawi joddade e hoorejo jagorɗe leydi ndi ɓe mbawi joddade makko ɓe jewtidi no fewi ɓe gaddi noon ko ɓataki ummorade e secrétaire général l'OIF hono madame Louise Mushikiwabo ha joni kabaruji men e demgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen ha joni goto dadiɗo taw ko Nations Unies woni laafaji mbulaji woni casque bleu goto wasi fittano mum laafa mbulaka gotka kadi barmi hen barmande musto no fewi caggal nde werla mabɓe jaɓɓuno pittola bomba tufanogol e lawol mabɓe ɗum noon taw ko alkamisa hanki o ɗum waɗi werla mabɓe jaɓɓi ko pittola bomba ngo wat boniɓe tufino e lawol mabɓe tawa kadi waɗɗani mene ka ko 50 waɗɗani kidal ko 50 kilométre hakkude mum e kidal ardiɓe munisma noon kolliri hen mette mumen no fewi ɓe kolliri kadi malosgoji jaaƴi mbawa wadde hen beelen ande wadɓe ngallona balal mbawa rewnede e lawol ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar ha joni ma en jokku kabaruji men e ɗemgal Pulaar hoto godde to leydi Burkina Faso hollirama tigi wat boniɓe mbaɗi jangu mumen jangu musgu e jambureɓe tawateɓe nder leydi Burkina Faso hollama ko famdi kala fodde yimɓe nogas mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen ene hulandiki e nder barmuɓe hulama tigi mayɓeɓe bila mayɓeɓe ma ɓeydo yimɓe hewɓe kadi dahama hen biftama woni ko porté disparu ha joni ko leydi Burkina Faso keddoɗen Roch Marc Christian Kabouré ko hoorejo leydi Burkina Faso gonɗo e jamtude kay e oɗo saaha ha joni lefola laamu ngam deuxiéme mandat e sumgoji mabɓe tijjaɗi e lewru novembre fanduɗo ndu ko hen tigui sumgoji mabɓe tijja kanko Roch Marc Christian Kabouré noon ko kanko wonno ñalawma hanki o koɗo galle jayde witede e RFI woni radio France International e ayawa habride witede France 24 e nder haalande mabɓe noon e nder namdalam jabol maɗa kanko Roch Marc Christian Kabouré o holliri tigui so tawi o heeɓi polgu e ɗiɗon sumgoji baɗoji e lewru décembre so heeɓi polgu kay e nder lebbi tati gadani nde hitade 2021 woni premier trimestre 2021 ma o newnu o waɗa peeje kala no oɗon biteɗo Blaise Compaoré gonnoɗo hoorejo leydi Burkina Faso gonɗo e oɗo saaha joni moltoyiɗo to leydi Côte d'Ivoire no artirta ha no hannirtini e nder leydi mum wondude e dendagal yimɓe taw ko doga yimɓe dawrugol doga moltoyiɓe caggal leydi kamɓe foof maɓe nonanɓe noɓe gartiri ha no hannirtini e nder leydi he kala e mabɓe noon joguiɗo ɗereji to banggue justice ma waw notoyade to banggue justice kono so tawi kay koto banggue laamu ngu ma waw newnude dendagal gartal mabɓe kamɓe wurɓe caggal leydi kala taw ko doga moltoyo en ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi sen ummima to ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to Burkina Faso ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen to leydi Côte d'Ivoire noon Pascal Afingesa gardiɗo landa wiyete ka FPI wondude Henri Konan Bédji gardiɗo landa wiyete
ka wite ka PDC do kala ko lundiyankoɓe mbaddi ñalawma hanki o ɓe mbaddi conférence mabɓe de presse ɓe joɗima yesso jayndiyankoɓe ɓe kolliri ɗon ɓe mbaɗi erango e oɗo saaha joni ala ko woni yidde mabɓe e fandare mabɓe kay so wona wadde ko wiyete désobéissance civile woni tigui erade yimɓe kala ha tengtinoɗe yimɓe mabɓe wonde hay goto hoto ya addude carte mum hoto ya addude carte mum électeur hoto goto kadi yimɓe mabɓe hoto tawtore ko fati kay e puddugol walla tigui dokkirgol ɗen carte électeur uji hay sinno ɓe kalan yimɓe hewɓe kay oɗo saaha joni hakkillaji men nangui ɓe jiiɗi tigui ko geddude ɗiɗon sumgoji woni tigui wadde baykote sumgoji hawlede leydi tijjari tigui e nduɗon lewru ndu gonɗen kamɓe noon ɓe kolliri tigui ala koɓe jiiɗi e oɗo saaha joni ala koɓe namdi so wona kay ɗereji Alassane Dramane Ouattara gonɗo jamtude 3e mandat nde saltete ha laaɓa saabu tigui o fotani jamtude 3e mandat e noon holiri tugnal leydi ndi ɓe kolliri kadi yidde mabɓe kadi ɗiɗi ɓere ko catala bitegal CENI woni commission national indépendant électoral nde waylete ha laaɓa doggol kadi doggol liste électoral liste ji ɗi mbatte ɗum noon namdi tigui ko sumgoji ɗi dirtine Alassane Dramane Ouattara noon holliri tigui wonde kay ɗina sumgoji e dawal dokkangal ngal haydara ala ko dirtinte hen ko hen tigui ɗina sumgoji mbatte musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji mon e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde hen ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba walla mbiya Ghali Abou Goura Aissata Ilimane Korka Sawarembe sa yiiɗi kadi mbiya Ghali Diarata Alpha Souadou Yummali Amadou Cissé Salamatu Dieye Hawa Ali Penda ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on